andi ceda da sai kam don mari billa amma yo sai fama go ceda ba na hawro de ngoni hawro fere on be gadda tan Allah okke mu yaran kam esu mu yalli Allah mu hande do ka warta e ban cede sai chonge wallahi kai na lawol daya ke kai wasu waro sai ni am sembe to wa hokkam cede man ma wala won ko wakkati sam hambe ba mi sendira be yimbe do sendira be hala so mi sam Allah te don nek saginna mami am yaga to bodi ha o kana do lunche worre boni aton Dumche worde Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Toskare tawiyen Ogara be yimbe da sedo billa mabbe do Allah heli toskake Allah hay Allah mi andana dum wari amma mi tammini mi sandi jigi be godo hande mota kam mai karo kan ni biya wara kambo andi me gida mi da o mabita izin su man kesu kanjum wadi mi yabai warugo balle dum o dilli asi yesdi amma kenya o nem o bi mi wara lawlaw hayen fota gam o yidi mi aina izin je o mabita do kai minani belum be nan gwalar ala war hayro innam telephone amma dum de ton fondu leti masalo to signale kon ka koko gel na kata ko mi jomani be ko chata e fondu le innam belite ma be ko chan fonda nare Kemina ta shenuru telefon mala telefon ma ka na telefon na tamulo telefon ma sonata kai na jiya kana ngonna na ne ka su duma na son ada telefon hadu mana asudu masona taka asudu masona taka asudu darum no do sona be ko chata hado wala so telephone fere ay da wala te mi ga telephone ma ko mi jodi mi de telephone didi kay na ander sakko ay ndarali bismillahir rahmanir rahim sallallahu ala nabiyil karim to mi awti ma be ko jarabe kay kada bangana kay na ko kada so amma a warti be cede jurka cede jurba ni a warda nder sakdo kai sagam naji am sam na sagam edi wi gam
sak ma sanjindiri be sak je goddo fere na o pakat gam na do kam na dum sakka yes do kanne ndiski haba anwar a sautina noy hundu goddo latato je mada e toy jawmu kuje man hollam ne mo mari kuje man toy jawmi zo man na don so na billahi wat bismillah kan telefon kan do cede do de dudde de ko a wari tef ko na hebi nane ma mi tammoto cede a wari tef ko mi jakki simno kam na mi jakki jawmi gel mi mari cede man kana mi jakki dum anwar zaman man sala ki hama amma ham kam zaman man yetteto addu fodana Sala ke halo Assalamu alaikum Duminan mari telefon je woni a jude mado useni ma to an jalla mi do tefa wallinde ma en canji gi sakde mota cede am jugdon den to dum cede amana ko okay sak o bani useni to andi Allah be annabijo Allah useni ma bo hokkita ble sakman to wala ibe okay mitan mi woni ko mani sedda si awara jaba sakma iyo wodi anani du useko juga Allah wadba useko Allah ke ko gida useko inna mukiam ramdo fogo kitanje Allah ni jabu amin ya rabbi amin Allah isne toskage do anwar nana banni be tefata sidi Allah on hokkata goddo risku sakman dadu matu sinami togane tan Allah ni hokke hayego dadamu ko goddo wadata ko Allah on tan mi yobugo mo gonga kam ko wido Allah tan heyobbo mo ko wadi do amma wadi sa cede mado de nasiya jungo goddo gonga do on hollini cede mado dum halal je mada kanju wadi de nasiya jungo goddo je larata o hunde goddo do bunde amako useni to damata makam widi nim heba inde ma numero ma be fattore je gonda inde ma fu fatude ambo marmari ne morobo yo kati la telephone mo be ne moro man don da yetti na gode sai ko jo
mi wadi ma balle do abdu mi famay hakkilo ma samdo amma mi andi burata yide Maïmouna do hollini a yeso ma gonga ma sobajo yide Maïmouna nangiya ma yo tami dara mi biyo sobajo mi chango to da do hala hange tuma mi ke daga Kenya na mi tarwi do mana hurtala dum talwi ma ko wonder bernde to gonga kam sobajo wawa tami ya mi dago hayesu ko ya anti bona do wadan badon so ni sentene do kan do wala halata jini dume wadi awawata darwa yeso ma pa wiamo don wula tamu yomo ko wiya wayda hunde man warti billahi kai bana yidiri mo do kanko fodo yidi andi kanko debbo wawata o daro o wiye o yidi o debbo to hander al'ada min do yidi debbo kam hani heba gorko mardo amana jogido alkawal be jogido dinam ko ko limtan mami do fu gorko mo bida do wodi min mami anti bani so ba gam bingel debbo je hebi Abdullahi gorko mo fu wallahi gam man sama gam hebgo gorko ba ma ko zaman jutta do chaddo masa amma min mi da be ndagam ba debbo mo nangita ki hogen ha daralar gondiyam ma wala temere goddo mere on be biddoto dum amma goddo gonga ko mo yidi ha cirdo mudum banni kam accu mi ewna mo mi biyo mo ko wonde bernde am adum magi ko ngadi amma mo ham ewna mo nim lara taw ewni go yewni ma ala na abdu ajamu jam bandana alhamdulillah bibi yo useni mi magi haja ma en ke ban gidan na wala ebe mi wara hafa to de sokoto mi wala inshallah wala ebe okay sai to me wari kadi sai anan obi wayde enida ndey do kam hande ata do kam obi asare mabbe na andi mi anda wuro boddum on wari mi anda bobal je o yewni mi mana kanko fodo yidi mo wala surata banni gonga kam gonga ma en jadana wallahi mi tambini je ewnu mari do billahi ma kan wallahi billah mi ewni ma haddo do hami wi hala je nebi don dai daginde billahi wakati man boyo taki sina jotta ngamalata ke goddo je hunde dunya hewata mo gite dayila man mi latu da goko te gala nebi mi dottogo annani hokkam hautan be goko magdo hakkilo bana ane jawa chibayam kama anda hakkilo mi wala seko doma ngam ko sali chaka meden do hollini ma goddo gonga chaddum ka goddo e baba madum ce dudde nasa dum jude banni hokkita goddo banni do sadi a zaman men jotta dum problem an ka hebi hujja mi goddo gonga baje awima amma min do be dume mi hebtata goddo gonga min hani jaba ma gam je subi ma do ma he ko ma hujja gam onumi numo mar bakkilo ko wadi sobajo am subi ma do gam o lari hunde dunya billahi ma kanko bo banni hakkilo ma ko wari sobajo am ferni be bikkorobe de zaman jotta kambe to gorko ummake banko be ni sicede tan be darata wala ko yali be ko warata yeso amma be man pat bo dikka min dokke wakkati jahanuma Cita kan min don dilla sage mi tammin ya fama ne dayam haye sukido am nelal bende hunduko yotinta ide bakoy dol wonay te gonga
bojji ɓernde wonay jegite. Gama. Nami bido mana kon bol wata do fulan nana. Yo anodana. Deta kam andi ko luttina. Deta kam la lutti bangal tande. O wodi boka. Ai ati sa. Alhari lahari wodi yakilo wane de. O bani ko. Deta ka walo hala hakilo kam. Hala o boji noy do accu men wala wata. Dayam haye sukido am nelal ɓende hunduko yottinta ide bakoyɗol wonay jegonga bojji ɓernde wonay jegite. Sendirgo be mamin miida sendirigo mami woy nder bernde. Dayam haye sukido am nelal ɓende hunduko yottinta ide bakoyɗol wonay jegonga bojji ɓernde wonay jegite. Ami numtine hala to ko anduda a andi hakkilam en nebduɓe min to mi hoci alkawal mi jottina a faami sika be man yimɓe fattude fuu andiriam amma wakkatire jottaɗo e daraki darnde darjam dogoto mi laari Maïmouna ɗo o yiɗi dokkugo darjam hawtugo maako be abduɗo minma haala ɗo ɗo ɓillami no Maïmouna hollata en catal hoore ɗo amma to Allah muyi mi wal inchallah mi wallete ha to a yettini alkawal maɗo ngam enen ɗo en ummake ha leñol je yettinta mana kanjum waɗi yimɓe ɗo daren be daraja ɗo banniman bo ɗum dentike kaynugo fulako men amin balla sedda o kayidi mi walle kam bana do gotel baba gam asobajo abdu andi je woni hakkunde mabbe be dingena to andi Allah be annabijo walla Hussein gam yide mabbe je be ngadata do be tammi wonnugo India ha nder wuro be darata ko mere amma ha wuro do ko moy do laare be darja ha nay non sona nyamayam ha be tolle mami walli an kam yeccam walli je malla ha zaman bana dum ko yidi mi sendabe amma warata ko sai galma wadai banni do ngam am nyama ko ne daw yo amiyoti alkawal je ko baba mi fami ko ndida ngam Allah ma yidi yimbe je ngurnata kam motra amma na andi to
asendi be baniro kam ayibe wona tama be be billata ko amma baba onon mawbe ami onon darata ko onon andi jode dunyaru Abdou moftu kuje ma pat ataskita mido yerbane dereji ma be passeport ma fu aya Egypte aya janga to anani du Sendirgo be mamin mida sendirgo mami woy nder bernde da hande amaya giɗo am jangal am ɗo ngal wonni am mi taskaki mida sendigo be ma ko je minti gotel mai gida mi ɗi yarɓugo am Egypte gam ha mi janga jangirde filo ayyi giɗam be ɗumejum sammi jotta ba ittanam gen kama kaɓotiral on tammiɗa jogago kanjum tammi ittango ma gen kama bana min ma mi dilla mi kaɓotiral maɗum ɓawa ɗon bo dande am tammi latago ɓe makko nde nango dade ma tan kam yayi ittango am gen kama mi woodi haji laggo ma tum ha nder gite am noyi dunya am tammi latago ɓawo tilgo ma anan woni te be kalo am tiga kawtumi be ma ɓerde am ɗo sino amma sendigo be ma hande ɗo ɗum kanjum tan mi maɓɓititgo dammugal ɓilla je nasata ha nder ɓerde am wallen hakkilo ma jahangal na mayugo to yonki ɗon kam geɗal ɗon yende feere en fottan Maïmouna en fuu men en muña bako a nanata nder ɓernde ma bani min fuu nananmi amma mi hoccinima alkawal yendere feere mi waran be seyo bana nyalde ɗo wari be suno ɗo mi wala subo feere sey muñal man tan amma mi yiɗi ɓesda tabbitinango yam alkawal ɓangal je woni caka am be ma mi hoccinima alkawal an on debbo je mi ɓangata Abdou mi yiɗi pama kaɓɓotiral kam ɗum kuje on je ko moyjo wawan eftugo amma jippingol woni caɗɗum ko nde a tawtan nder ligguyɓe kaɓotiral amma moy hami waddane photo am accu ɗume waɗi photo je tammi hokkugo yam tammi wannago tammi halkugo mi waɗi photo ma je wannatako ɗo atako hattoy photo man woni ɗon ha ɗum Dayam ha yeso kiɗo am nelal ɓende hunduko yottinta yide bakoy ɗol wonay je gonga bojji ɓernde wonay je gite Halo ati jamba Maïmouna jamandu kori meni kugal men ɗo no wodi komi mariage seɗɗa gaɗana yam no mi yiɗi no kocana am téléphone Maïmouna be catalogue mako pat je wardi be sim mako ɗo cuuɗa ko je lewru gotel no to na non fu yata gam kugal men to angal ya yeso kam sey téléphone ɗo kam ngel suuɗo kangel be catalogue be sim pat ko je lewru gotel mi yowa metti baba metti useko Maïmouna ala jambandu goɗɗum min kam ko wajji am kam haala Abdou o hewnaki mana kay o jonaki manda kay téléphone am majji téléphone ma majji min ma waɗi am kayefi ko meeɗay sam ha saage amin ɗo ɓe gujji téléphone man ɓe gujji bo ɓe catalogue cak eyyi ɗo kam majji kam yani are ko gisa simma tan hunde koyɗum aɗo dari ɓe gadane problème man ɗo mi soodi pisman ha lummo ɗo ɗoge ko on juisi déjà ka
ana problem manga Maïmouna sulko pis halu mo banni do ra problem manga be kardante ko to fere be identifier do ra problem manga utaka min ka o jona yam an kam ya sare o joni am de no woni fu mo aran mi ci an ka family okay sai ko kaje sai to no Nay Anwar ajamuna amanduna nam ko de noy kam in ka wadu ko famai mi yawni ne Maïmouna salata ko yawni zai da ma ko famai yau ta ma andi o jangal kam ko do wadi jangal kido ma to wadi jahangal non ma nawdu sakko Maïmouna wadi jangal je lortata ko sai mun yaltana do kande ande do min pindi be masibo afatude wa ka sai mun yaltan wallu mo be do wata mun yal kam ta take dole amma Allah bi kullu nafsin za'ikatu wani sai mun yalla en kabda be mun yaltan wudi sobajo fere ni do wada yide be bingel debbo be nasi tarihi fere ni goto to laare goto be wawata yedugo be nder banni Allah hoci yonki bingel debbo do ya sera bo wodi bingel debbo fere je do yidi mo jamu amma wawai wigo mo o do laara bo falata mo ngam o don numa ɓernde mako ɗon ha muyawal mako je mayiɗo ɓingel debbo man ƴamyam sawari mi hokkimo wakkati ngam ha mi wara mi ƴame ɗumi hani mi jabo mo ha jonde ma nde a ɓingel debbo amma to heɓoto mi yiɗi mi hawra be ɓingel debbo man ɓingel debbo man dayay be haɗo noppiyam ɗon nana dande mako gitiyam ɗon laaramo to mi waɗi paaɗiɗi ni mi yettoto ha mako mi faami ɓingel debbo on be mana ƴamɗe ma amma ɗume waɗi tokkiɗa laawol jurgol ha mbiyam ko woni nder ɓerde ma hani no koca laawol koyngol ngam miɗa jagna hoore ma boni mi suɓi laawol dayingol amma min kam ko nananni mi waɗi banni ngam woodi dalila ko miɗon laara caka min be ma mi hoccima ba derɗam ngam aɗo darjiɗini hammam debbo hammam ɓe derriraɓe am fuu ngam mi yiɗa rufgo darja je aɗon lardiram ɗo wallahi be haala ɗo aha mi seyake be nango jawabu ha hunduko ma yiɗi on wiyance haala ɗo ha téléphone amma haala man ka tedduka dole sai mi wara ha maɗa ha sare no Maïmouna ɓernde ko moye ɗum mari haaje nde heɓa ko nde yiɗi e banni bo to ɓernde heɓay ko nde yiɗi ɓeɗon nasta bila useni Anwar
yewtanam haala dagnuka heɓa kilon waɗo nga noppi am ɗum mari haje nango haala ma. Arande kam mi tammoto a laatoto nder yimɓe marɓe muñal e jaɓanɓe hottinere wonde ko hallude ha jonde ma jullo kam. Mi tammoto ni a famino jonde duniya woni kam. Nyalade feere goɗɗo yara njumri e nyalade feere bo goɗɗo yara kaɓɓe. E banni bo nyaldere feere noppi ma nanan halaji belɗi, e banni bo nyande feere bo noppi ma nanan halaji lakasta. Anuwan alamaji pat kolli hala wumtoto ha hunduko maɗo ɗi belatako yam, amma ban mbiɗaman ha jonde am mi jullo ɗo miɗo taski hottigoɓe wagande yam fu ko bellum ko kalluɗum mi muñan mi jaɓande. Banni hami hutindira be haalaji mbiɗaɗo. Giɗo ma Abdou o maayi. Abdou maayi? Abdou maayi? Allah am ɗo nyalde jiɗlak. Maïmouna! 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 Sallum gobe ma darde am gabatta so yimɓe higoma miɗon huya nder ɓernde hande ha toye mi yata mi laare ha gonde am acca rufugo setigoɓe mamin mi yiɗa soyde mami wi nder ɓernde da hande ama yaci am hande ha ton watata hore ma wartiriyam buhuren nder ɓerde am ha toye mi yata mi tawe mi heɓa daman nder ɓerde am mi foti bema bana fijurde ɓerde am yerjima a awin nder ɓerde am jonta wartiriyam billa setigoɓe mamin mi yiɗa soyde mami wi nder ɓernde da hande ama yaci am hande ha ton watata hore am wayo Allah no kisoyinde sobajo duniya am to aɗon be yonkin wala billan nder ɓernde am ɓoyma miɗon marsi mo wostantayam gonde am hande o acci duniya toye mi yagata yonki am Maïmouna min waɗan Maïmouna min waɗan mi laari mon giɗmi ha mi yettamo saldoriyam jemma mi nangi to mi jooɗi an mi lumata mi waɗi aybe de mi yettayma ko waɗi a heftay mi ɗon yiɗuma yiɗuma gusa nastata nder ɓernde Maïmouna min waɗan Maïmouna min waɗan Maïmouna setigoɓe mamin mi yiɗa soyde mami wi nder ɓernde da hande ama yaci am hande ha ton watata hore am an wonete mi faggo to yiide am sey muñalde yiide men alaaɓi to a ɓangi be am yiide ma mi marsini a jogiyamana yiide dole mi a
ci boko dajin ta wala don babu da Shirin gobe magar an gabata sayin da yi goma mi don ya gargarne an da hato miya ta milare hagon da a macar fugo yi milaramo olatto da bam wani bandi mo senata mi hebba olatta da bukoy am ida ɗum ba wala Allah amma to hauti wala mo sendata to mi heɓa mi waɗan mi laran Maïmouna min waɗan Maïmouna min waɗan Maïmouna min waɗan sanji gobe mamin wida sai da mami dagdagde da hande amaya ce hande haduwa ta tahoriya Maïmouna min waɗan Maïmouna min waɗan Maïmouna shirin gobe magar da an gabata soyin da yi goma mi don ya gargarde hande ha to miya ta milare ha gonde am accar fugo warle a wodi habar nder jeeɗiɗa ruɗo ɓe ɓangan Maïmouna min mi wima ɗume waɗi a laari miɗo ɓerni ɗo nangam min mi wodi habar ɓe ɓangan mo amma ba mi wima mo wittoni suudu ñaaki wasmita ñaaki ɗo fatta wuro ɗungum nulta ladde amma mo wi teffi Maïmouna ko ndey ha ko nasi pat o wasmita wala mo foti joɗa ɓe na ɗum aybe Maïmouna bama ko hoosi mo hokki mo ha jawmi ceeɗo feere ni ɗo wowande baba ma ko wowi waɗu on amma min be man pat mi ɓiɗɗay mo wi ɓiɗɗan huddure janante ko ndey o miccitan ɓe ɓiɗɗata huddure janante na ɗum gorga ko ay sey muñal muñal wala escobar to haala banni amma to dabare a efti a hokkatanmi muñal dabare ka ɗon dabare ɗon e amma sey to ɓe tabbiti haala ma amma zan ɗauki fansa saboda rama cuta ga macuci ibada ne Amaria wata aibe hande kam nyalade sewa min be ma noy ado jori jurngini do ba ferta kisam no to keptina mi seyaki yeso ma do holliyam wodi ko damete hande berde ko moy be no Allah tagrata ni goddo fere no tagajum hollata siyo je woni nder dawle amma an awala don der himbe yeso mabbe surata billa modir ka yeso ma accata billa je woni nder berde ma ngam banni man yeccam ko amari haaje min ko wala ko mami haaje malla wodi ko billete anon wonete nyawam e nyaw bo me dai hunde
Noir. Oh, duma. Jambo anande a Cameroun. Bangal man na wadi daga Kenya e kwade wara belan. To andi be dire wadi kana Piros. Assalamualaikum. Dayam haye sukiro am nelal bende hunduko yotinta Abdu kita bewa jam na magalum an podi bernde wonai jegi Kite ma be ma. Don biye gonga. Dayam haye sukiro am nelal bende delle pitani do be bino amai ide bakoy dol wonay jegonga Mimma bay ni be biya ma. bernde wonay jegite Abdu dayam haye sukiro am nelal bende hunduko yotinta ide bakoy dol wonay jegonga podi bernde wonay jegite dayam haye sukiro am nelal bende hunduko yotinta ide bakoy dol wonay jegonga podi bernde wonay jegite tawi bom billi ma betile enoy ku bagi demen Maïmouna, misale ke surowal ma. Jonde ma jotta lata ke jonde fere. da hagande da waldu gongude Hello? Na Alaji. Kai, min kam na mi wanyani no ma adon lesam. Irin seyo je mi wontini do. Amma ko ado diamond wala aibe foti mi yecce. Seto alari yide je don der sare. Amariya je mi bangi baworo irin yide je o hollata yam do. Wallahi min kam hunde do seyo ma tuyam sembe jamu. Ase digam nane fu en kam en majjino on ro ayniyam do bana yerande samba ko hoge manda suni do yidima kam do kam mana ay fuddam tawn mi ma hunde do to mi warti do mi do sey non saare do mi anda an kam mi anda ni non mi andi mi wadanta mo non haade de ha
ha mi ba hakke yide ma ko do buri am sen Iga nanduɗo be lawuɗo waɗi mo mi yiɗi mo e bo sey to a wari a laari mo bana arabjo amma wallahi a wiyan ɗum en diwjo a foti a wiyan ɗum en diwjo te hakke mboɗi kama ko bo fayin wallahi a ɓoy maga en ɗonno en majji mere majji ɓoy maga en ɗonno nder haw noon jonta on en min kam mi faami mimma dai sito a laari dai min kam jonta kam sito a laari woodi wallahi ɓe nane mana mi wima mi efti alkawal ko a mari haaje ko ɓillete fo a yeccayam mi efti alkawal mi waɗante sakko ma ngam yaago ha moɗon minna mi tammino ɗum hunde feere hunde tilimde a ƴamino a mari haaje to ana jam hani debbo kam ko ɗume waɗata fuu ƴamago ko mum banni kam ayago amoɗo wala probléme teji nadi ita ami jona chauffeur am ɗo wara yaare to mi yetti alaji wala ko ɗume ta wona komi yewtatanami caɓɓiɗɗan yaro ɗumnanammi de to ndena ɗum kalluɗum kam na wala heɓe allah suɓa heɓe alaikum salam awangina alhaji wi o yejjiti sak mako feere o wi a wadda mi yaari mo a woodi joɗam yam waddani ok C'est ça. Oh, garçon, c'est ça. Oh, efféminé, c'est ça. Oh, c'est ça. Oh, c'est ça. Abdou mi lingi mi tawi alaji jibrilla nana ɗum hammama ɗum patron ma tan e ngam man fotay yo wona ɗum mahol je seɗɗata yiide men fakat alhaji jibrila na ɗum amma ba mbiɗama kam tegal je woni hakkunde ma be mako ɗo kanjum wonete mahol je sende yiide Abdou to miɗo wolwana a lutina hoore ma a latoto nde yimɓe je gewata alkawal mi hocci wulaare am pat mi hokkima e miɗo renima duuɓi bo ha ɓangel ɓe mbinoma maya sey ɗum fewni e mi ɓangay patron ma bo ngam mi yiɗi mo mi teegi be mako ngam mi hulatan bettina sama ɓenɗe tan alaji jibrilla walliti saaro en am sosai ha saare je ɓe goni ɗo ma kanko nyiɓani ɓe wakkati alaji jibrilla ate ayam ɗo o tukkubake gal saaro am kanjum waɗi no mi wala dabare sam sey mi teega be mako mi nani haala ma Maïmouna amma ɓe ɗon acca halal gam semtede jotta kam a warti aɗa suudu am gam a ɗiko patron Abdou en neftinide ma aɗo jogi amana aɗo waranam komi mari haaje miɗon nana belɗum e bo ko mi wala ɗon ko miɗo yaasi lesdi to mi yeccima hunde aɗo waɗanammi ha jonta warti min be maɗo bana en derraɓe bana hamma be mirawo hakke belɗum be daraja
be amana alka be amana je a jogi jungo didi ado wadanam do mi don nana beldum man be seyo man fu kanjum wadi mi joni ma ha mi yette bo fayin e do won wawi wigo boddum je a wadata fere se Allah on tammi hokkugo ma de muyo ma de ko amari haji Allah besdane alaje min fu yettima use ko jur diga mi pamaro adon joge embe jude didi use ko majur da ha mi woni hande ko hajotta mi wala problem be don huwa alesma mi meddai hebugo problem be goddo use ko jur alaji jibrila to goddo o juldo o seli wadugo gonga o seli lawol dina ko dina silama do dum dina jonde jam na dum dina rikici to be tokkitini no dina islama yidi kam ko mo hebata aybe ko pete ha do dunya godum wala amana kam don kulli do chaka yimbe tigana mi don nek sun do fu don no laga emission fere mi don bolwana do hala tele mi don biya tegal to buri chaka tegal je chawen kausi be tegal je idin tira be kausi tele je to sendirgo be mami mida sendirgo mami woinder bel mi anda jawabu man ngam ni se de be fudita de emission man kala andu do response man fu wawa en tekfena e ulabe kai in mi tammi hunde je tilim dum jam ni ase dum jawabu je koy dum mere jawabu man kam debbo bingel debbo o tera be jamu cedejo ngam ko dume o mari haje heba wadanamo o mari haje fu sodanan mo wadanan mo haje mako do on bangal je buri daraja ha chaka man minna min kam ko mi laari hala do kam kurataji alaji jibril dayam hayesu kido am to waladon mi watan jindal do duniya hadi non minta jonde je jodi jiden ha abun yam yidin de wala dingel gogo fere ne de dum bamba mage bandigi ko nonni mangi wala dingel de gogo fere wonni ma bamba mage e ha jutta mi do jogi alkawal banjo Maïmouna mi tawi de garden chakami fayin yide ma hedugo jonde der berdam kala wakatere je hamid ana pat sai foto malaranmi bani do to wadde tikitam hali o take jonde to awala don gera do duniya to ko biata do gona kam dumaji adi yebu gambe dako dumaji adi yesu gambe kwalwa dawde dumaji adi yuti gambe mira nan jaga meni dube ngama am kam yide ma woni te nenewal en gandu ma bone te nipre na bandi Maïmouna min mi yidi larugo ma tun adon der sewu amma bangal chaka am be ma wadata ko abdu hande min garata banni abdu min garata banni yanta tigala kuma mianta so haka bisumi kamai bisumi lawol man do fama an kam yanta do da din jam jana kada faman tan yanta da jam dole fama ne oyi wala yanta no hajjam do balle do seyno no ayniyam bana yerande no hollam hidero Allah mo
yawwa hajjam ya ga lajjam bende mafiwa wodi hajjam Maïmouna yide maro ɓurtana suga ma nder ɓernde ngam aɗon ne'aniyam aɗon ne'iniyam nedi ɓe ne'ingo kam hani ko debbo toye waɗana gorko mum banni fakat saro en ma ekkitinma nedi kam min bo mi waɗi sa Allah hokkiyam debbo bana ma alaji noy haala jahangal yahu kañum ngam ƴammami keyago wala ko ɗume nde jata nane manami biɗoma hande na alaji taska ha mi yona Abdou wara yare ngam min kam mi waɗi dabare jahangal yago yasi lesdi to na non kam min ɓe hoore am mi yiɗino mi yare mi yaha mi laara derre en je hakkaye man ɗo na wala ko ɗume alaji to Allah wartirima jamno ko yaldege feere bo en jalan ɓe maman amma useni ewnale Abdou ɗo jotta ngam mi yiɗi mi dilla okay an kam taska tan yaha mota yaren mo miɗo ƴona mo yawta yaton on dilla okay Maïmouna do kan nana ɗum lawal kawai jabi mi yare ɗo nane ma min ka wala kaywe jahanmi mi waɗi banniɗo ngam mama heɓa mi yida be ma mi yewta tan babal haɗɗo wala ko moye sey min be ma Abdou miɗo habda ha mi wartira yiide am min be ma banane amma a sali malla an kam diga nane ma yiɗa yaw nane wala ko nasti caka min daidai je haɗata en waɗugo yiide jotta kam woɗɗo ɓoggol je nasti caka min kanjum darna yiide min mi hefti ɓoggol je bolwanta ɗo ɗum ɓoggol tegal je woni dow hoore am ɗo amma ta damu kanjum ka ɗum hunde petel hande mi seyake nde mi faami dalila ɗo man on waɗi aɗo widdoyam nane kam waɗiyam yo a sanji ga yima be am amma jotta kam mi faami na banni e ɓoggol je woni dow hoore am ɗo bo miɗo taski mi tanu mi walaki ɓawo man amma ta yejjije a fottoyata a ɓoggol man leɓi je tata ɓoggol man na ha juuɗe ma woni ha juuɗe gorko ma aɗon waɗa em kayefi be haalaji je wuttuto ha hunduko ma na min wonete kayefijo an woni kayefijo ngam a sali heftugo bone je giɗo ma ɗo yiyaga kati je do'i nder ma yiide ma dalila yiide kuje jurɗon gaɗa dow duniya dalila yiide yimɓe ɗo cendira be yonki maɓɓe dalila yiide yimɓe feere ɗon dalila yiide yimɓe feere ɗo kalka nder duniya ko kubar maɓɓe ma ɓe ngala e an nder ɗume giɗɗa mi laato ndayam ha yeeso giɗo am nelarɓe nde hunduko yottinta yiide bakkoyɗol wonay je gonga boddi ɓernde wonay je gite Bijabeti ndayam ha yeeso giɗo am nelarɓe nde hunduko yottinta yiide bakkoyɗol wonay je gonga boddi ɓernde
alari milari flash ba godo filmi hoto en Maïmouna, Madame Jero. Arosi, Nana Belbu Matan. Warako Berne Maï. Moi, Billatan do kam dum budare matay. Minna dum robe se dum mata do temi te pokodo. Adum hala. Fota numta ko sale le bidi. On ngadi be Abdou suka gorko man. Sirri go jaro sirri do mi andi a hepti ko midi wi ko min on andi secret ma an bi Abdou jotta bo photo mon don ha am mi hokkima minti 5 anuma boddum mi do ewnite Yanzi kuwatima. Tema godo je ewuni ando ewuni ma ando. Wakado ewuni am. O yami cede 50 million. Kan jumbi wori hama. Te itina kilo ma. Ngamin mi anti no gadan mi hebe cede. Noi awadata a hebo 50 million do be jango. Mi moji da bari ko alaji mi jawan cede. Da alaji wala don nulo. Ko don no. Noi emirta mu cede dudde banni yamugo alaji cede bana to ayu take be labi to adon to ka hala am diga fada banni wadata mu ala ga yibe gondo de nyibre fu mariage njayo e banni nanan do dulu fu mariage banni to nyawi de nangi berne goddo do sanja monu mo la ga tayibe ko galto ko kala na ni tina